سورة النبأ مكية آية 41 بسم الله كإن الله الرحمن كإن الله الرحيم كإن الله عم والدين هوند والكون سباب يتساءلون كأبنام ندير عن النبأ خبر العظيم مول يسأل بعض قريش بعضا قريش كأبنا نام دو يغا عن النبأ العظيم خبر مول ولأن خبر وأن خبر قدرنا ابن نام دو الذين دين هون هم كم فيه هم مختلفون يبدون دير فالمؤمنون يثبتونه والكافرون ينكرونه julɓeɓe ene tabitini mbine woodi hefre ɓe mbiya wona gonga darga ala Allah gufto kan so ya'lamuna maɓe gandu so tawi jippima e maɓɓe kamɓe yedduɓe ɓe mariti kadi kalla ko noon ya'lamuna maɓe gandu aha kalla kadi gufto so ya'lamuna maɓe gandu allawi alam naj'alil arda mbele min baɗano leydi ndi mihadan ko daɗɗateri wal jibala kaaje ɗe mbele min baɗano ɗe awtadan keɗe pengɗe wa khalaqnakum min tagi on azwajan ko on fosaŋaji ɗiɗi debbo e gorko wa ja'alna min baɗi nawmakum ɗoygol mon ngol subatan ko foftere wonande ɓalli mon wa ja'alna leyla min mbaɗi jamma o libasan ko ɓornateri wonande on so tawi ɓawli hay sa heddimo ɓandu mero hay goto andata Allah mi waɗi noon wa ja'alna nahara min mbaɗi ñalawma o ma'ashan ko oɗon ngu ko wurirde wayna ko waktu wurirde ko oɗon gurda tan wa banayna min ɓamti fawqakum dow moɗon sab'an asamanuji jeeɗiɗi shidadan ɗi ganduɗa ko tiiɗi ɗi ganduɗa cembuɗi ñeññaɗi la yu'tharu fiha mururu zaman aduna o e ɓoyde addanta masalan asaman rappude jiida e terrasse duuɓi mum so tawita mum ɓenni tan sa oppani takkal joni mayde ngel ɗum asaman noon gila waɗi ha joni masalan dan mum gasaɗi Allah wi ko noon wa banaynamoni min ɓamti fawqakum dow moɗon sab'an asamanuji jeeɗiɗi ɗi ganduɗa shidadan tiiɗ ɗi ganduɗa wa ja'alna min baɗi sirajan lampa muniran nurɗuka woni nange wa hajan ka ene huɓɓa Allah wi wa anzalna min jippini minal mu'sirati fewde ummarade kamaɗe enen mbita duuɗe anani dey ummarade kamaɗe allatino ɗen hana laha an tumɓira ena yantaniɗe tobde kal mu'siril jariyati allati danat min al hayd wayna masalan debbo o ganduɗa darɗo fiilade no wayatani kuuɗe ne ko noon mbayata ma an ndiyam rajjajan ɗam ene waajo Allah wi li nukhrija bihi nga hamin jaltinira sabu ndiyam ɗam habban gab wana batan e masalan anani dey ko wayno ñaade ko jannatin e gese alfafan ɗe ganduɗa ko takkotir gese ɗe ganduɗa ene takkodir bisimil inna yawmal fasl ay ñalawma ceerudal hakkunde tagore kana laatima miiqa tan woni fodore yoɓede jam woni fodore yoɓede bone yawma yunfakhu fi suri ñalawma mo alladu ndu wutta fa tettuna ngaron oɗon gumme goble mon afwajan oɗon goni dente muɗe soɗi muɗe tettuna ngaron gummoɗon e goble mon afwajan oɗon ngari koɗum dente pour wiya an Mu'az ibn Jabal Abrahama gorko wiyete noon koye qultu ya rasulallahi mbimi hey manelaɗo Allah ara'ayta habram qawlallahi ta'ala konngol Allah ɗo wino yawma yunfakhu fi suri fa tettuna afwajan ngol konngol ko firat qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo Allah wi ya Mu'az laqad sa'alta an amrin 'azimin anamdima alhaali mawɗo de summa arsala aynayhi bakiyan tan gita makko joori tan joori gon summa qala ya yuhsharu o wi dantan ngal aduna o ene rendine asarata asnafin o wi e yuhsaru asaratu asnafin min ummati leñolam ngol ene wadde ene ummitine yawmal qiyamati façon ngaji sappo astatan ceer
قد ميزهم الله تعالى الله إن فالتيب من جماعة المسلمين إدنت جلب وبدل صورهم الله إن وستين بادي وبعضهم على صورة الإردة ونمت كم بلن لمغل سينغمتنا بنغمتين بادي باي وبعضهم على صورة الخنازير ونمت كري أمتنا بادي مثلا بامدي جرج وبعضهم منكسون أرجلهم ونمت كري كويد ومن كبنيا فوق أنني كويد دين بطادو ووجوههم جاسم بدين بدالس شارنوي ووجوههم يسحبون عليها ابن داسير جاسم وبعضهم أميون ونمت كري هم مترددون إن دنجي نغندا تفاي وبعضهم يدهن يوغا مبن سمون بكمون عميون ونمت كفادو بمومدو بومبي فهم لا يعقلون غلا حق الله نجارت وبعضهم يمدغون ألسنتهم ونمت كري بغندا ان يكا dem de men fahaya dem de mudallatun ala sudurihim dem de eden jurtina e becce mabbe yasilul qayha min afwahihim ena wanyo bordi e kunude mabbe lu'aban e tuute yantadiruhum ene nafabe ahlul jam'i demtan anani de yimbe demtangal wa ba'dhum yoga mabbe muqadda'atun aydihim ene taja juude mumen wa arjulihim e koyde mumen ene taja wa ba'dhum muslabuna ala juzu'in minan nar wa mabbe kadi ko fetaabe poobe jeyli wa ba'dhum asaddu natnan min al-jiyaf wa mabbe kadi masalan kanyum buri lubde e jiba wa ba'dhum yalbasuna jalabiba sabighatan wa mabbe ne borni dolkaaji di ganda ko juutidi min al-qadirane godro lasiqatan bi juludihim godro mo ena takki e guri man fa amma alladhina ala surati al-qirdat satawi ko arabe ne badi baadi girji be ando baadi baadi be falqattatu minan nas ko yimbe rendinannobe yimbe yawobe ne ciaskina hakkunde yimbe wa amma alladhina ala surati al-khanazir so tawi ko be ganda ko baadi bamdi tugebe fa ahlus suhti ko yimbe yenotonobe ne kala penat wal harami nyamannobe ko harmi wal munakkis ana wal muksi wayno hewbe ne dendina yimbe yawobe masa en dendini be laamuji wa amma al munakkisuna ru'usahum wa wujuhahum ko wi so tawi ko be koyde mumen benca nawa dow koyde paati leydi fa aklatu riba ko nyamannobe riba wa ammal yufahum man yajuruna fil hukm so tawi ko wumbe be ko be ganduda so tawi ene nyaawa onyotor wa amma summul bukmu so tawi ko mumo paho gumdo o fa humul ladina yu'jibuna bi amwalihim ko ganda so tawi gollani no Allah ne kawto wa amma alladhina yamdaghuna alsinatahum so tawi ko yakkaddobe demde be fal ulama ko andube wal qassas e qissotobe allazina ben yukhalafu qawluhum fi'lahum ben ganduda qawluhum fi'lahum kom wudi di kala di e golle be gollade ene woddondiri ko be do woni yakkobe demdum men yawmal qiyamati andube kalde wa ammal muqadda'atu aydihim wa arjulihim satawi ko tajaabe koyde mumen e juude mumen be falladina yu'zuna aljirana ko lorlobe hoddiidum wa ammal muslabuna ala juzu'in minan nar satawi ko fetaabe e poobe jeyli be fasu'atu binnasi ila sultani ko yahobe ene ndendina laamu e yimbe ene kala kaari wadini kaari nan do mofti forot Musa Saydu nana wadi forot nder suudu kaari ene kala na duwañebe be do yawmal qiyamati be perde koy poobe jeyli cekka jogobe ton tawde ko be haasideji wa amma alladhina hum asaddu natnan min aljiyaf so tawi ko be ganduda kanyuen buri sattude luubongol e jiifa falladhina yatamatta'una bishahwati wa yahobe ne ndakhmito e tuyoji aduna wa yamna'una haqqa allahi min amwalihim ena kada haqqe Allah e jawdele mum wa amma alladhina yalbasuna aljalabib so tawi ko bornotobe dolakaaji jeyli be fa ahlul kibari ko yimbe be ganduda ko mawni kini be wal fakhri wasatobe wal khuyala'i en nyaajobe ko be do ngoni be yo Allah dande ne kambe fof woni yawma yunfakhu fi s-sur nyalama mo Allah dundu wutta allawi fatatuna ngaron ummodon e goble mon ngaron to mawqifu afwajan odon ngoni dente lutondir allawi wo futi hatis sama en jangin mabbe walla wo futti hatis sama uddite damude de fof fakanas lato anani damude asaman uddite fakanas lato abwaban ka damude asaman o wana damude wa sujiratil jibalu kajede
itte e palasuji mumen fa kanat lelato saraban ede mbayno merere inna jahannama ay jahannama kanat latima mirsadan ko tomborde liɗɗarina wonande hefere ma aba ɓe jawtata garas mabɓe ko jahannama ta ma aban ko ruttorde aywa masalan ɓe naata ɗum laabithina fiha keɓe ñiiɓoɓe toon to nder jahannama ahaɗaban dumunnaji ɗi ngalaɗo kaay la yazuquna fiha ɓe meeɗata to jahannama to bardan ko wiyete ɓuuɓogol ɓe ɗanata ko ɓe meeɗata wala sharaban ɓe jarata ko ene wela illa so wona noon eɓe jara toon de hamiman ndiyam ngulɗam jaw ko gassaqan e mbordi yaltore ƴiƴe me e pulki ɗi ganduɗa ko hefereɓe naɓɓe jeygol ƴiƴam e mbordi jaltori toon yaa toon toon ɓe jarnete ko ndin ɗon fa innahum yazuqunahu ɗum ɗon woni koɓe meeɗata Allah wi ɓe joɓama e ɗum ɗo de jasa an jobdi wifagan kawrude e golle mabɓe wona koɓe golluno koko boni ɓe joɓama jobdi kawrude e golle mabɓe li amalin fala zanba a'zamu min al kufri ala bakkar ɓurɗo mawnude wonde kefere kay wala azaba a'zamu min an-nar ala lette kay ɓurɗe mawnude nadde jeygo innahum sabbu ɓeeɗo kanu ɓe laatino la yarjuna ɓe kulano hisaban hasbore wa kazzabu ɓe pennino bi ayatina e qur'ana amen kizzaban e pennugo wa kulla shay'in kala hunde yo hunde to bange golle Allah wi ahsaynahu min tongi ɗum kitaban to lawhul mahfuz min mbaɗi ɗum toon ene hen noon koɓe penni qur'ana ko nan toon waɗa Allah wi fazuqu ñande yawmal qiyamati Allah wi ɓe meeɗe jobdi mon falan nazidakum min jogorani ɓeydande on illa azaban so wona lepte hono majje walla dow majje goɗɗum ala inna lil muttaqina ene wodani hulɓe Allah ñande hen ɓen kam ene waɗa mafadan ko wiyete daɗirde nokku daɗirɗe hono aljanna hada'iqa ko sardinŋaji wa a'naban e reseji wa kawa'iban e rewɓe wat e ƴolɗe enen mbiyata ƴololin ataraban ɓe ganduɗa ko giƴiraɓe wa ka'asan e kasuji dihaɗan ɗi ganduɗa ko kebbina ɗi sangar se ɓe naati toon la yasma'una fiha se ɓe jari toon sangara ɓe nanata toon lahawan mere haala so tawi no sangara aduna sa yeri a ñaykinat toon ñaykinde ala wala kizzaban penale ngala jaza'an ɗum ɗo woni jobdi min rabbika ummarade joome jey ɗum ɗo ko aɗa an dokkal hisaban ngal ene yana so neɗɗo naati aljanna heeɓi ɗum ɗo kay yoni dokkal kay ko ɗo haɗata rabbis samawati o wi jeyɗo asaman anani woni jaza'an min rabbika o min rabbika o addani mo wiide rabbis samawati jaza'an min rabbika rabbis samawati ummarade Allah joome o mo ganduɗa rabbis samawati jeyɗo asaman wal ardini jey leydi wa ma baynahuma e ko woni hakkude asaman e leydi on noon arrahmani on wiyete hinirante woni Allah sa yiɗi mbiya ɗon sa yiɗi mbiya kadi rabbus samawati jey asaman wal ardi jey leydi wa ma baynahuma e ko woni hakkude asaman e leydi jey ɗum arrahmanu ko Allah wona istinaf la yamlikuna kamɓe tagore nde ɓe jogaki minhu e Allah kiɗaban ewnango la yaqdiru ahadun an yukhadibahu khawfan minhu ñande hen hay goto wawa haaldude Allah saabu hulde ɗum yawma yaqumu ruhu ñalamomo oɗo malayika jibrilu won wiɓe ko konuji Allah goɗɗi eywa o dari wal malaikatu e malayikaji eywa saffan ene mbaɗi sappeji wal malaikatu saffan waga anani la yatakallamuna kamɓe tagore nde ɓe kanata illa man azina so wona mo ganda ene yamiri lahu wonen ɗum arrahmanu Allah yo haal ko qala so haali haala sawaban konngol pewgol wona so wonama Allah wi yo tefata ذلك اليوم on ma ñalawma alhaqqu woni tabidɗo woni yawmal qiyama faman sha attakhadha on mo haaji jogitade ila rabbihi fewde joomum ma aba ruttorde aywa masalan fewde Allah ene ɗofto ɗum beele eneni de aywa ene hisa e lepte yo rutto faman sha attakhadha ila rabbihi ma aban aywa fariyalji yo rutto famide
inna no minen anzarnakum min jertini on onon makkanaɓe azabal lefte gariban ɓe ganduɗa ko ɓalliɗe yawmal qiyamati nde wonnowo kullu atin garibum kala ko arata koko malli yawma yansurul mar'u ñalawma mo neɗɗo yi kala neɗɗanke ñalawma mo yi ma qaddamata yadahu ko ardinno ɗum juuɗe mum to banggue moƴƴere e woradde waya qulul kafiru kefeeru wiye ñande hen ya ha laytani hanani nomi kuntu turaɓe mi wontino leydi mi fofta kefeeru si yi bone ñande hen de o yi mumante won kon mbiyama yo joftodiri Allah wi mumante won gonte leydi kanko wiya ha ni nomin ne mi wonti leydi kono noon c'est trop tard bone waɗi suratu wannazi'ati simore nde ko noon nde wiyete makkijatun 46 ayatan ko capanɗe nayi e jeegom aya wone nder may bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah wannazi'ati Allah wi mi wondiri malaikaji poɗoji ruhuji hefereɓe garqan e satten wannashidati Allah wi mi wondiri malaikaji coftuɗi so enen awa masalan fittaandu julɗo nastan e coftugol wassabihati mi wondiri malaikaji lumbotoɗi hakkunde asaman e leydi e yamirore Allah sabhan e lumbogol fassabiqati mi wondiri malaikaji baddoji dandu e nawde ruhu julɗo fewde aljanna sab'an e daddugol dandu falmudabbirati mi wondiri malaikaji ɗi ganduɗa aywa ko pewjoji alhaali aduna ene jippo e yamirore Allah aywa amran e fi woni jawabul qasami o ka tuba asunna mi wondi ɗeɗo gonoje fof onon makkanaɓe ma on ummitino pamon ɗo yawma tarjufu rajifatu ñalawma mo gormi gormotoɗo ñalawma mo alladu ndu wutta ñande hen kala ko wurno maaya tata ba'u ha ene rewa e mayru arradi fatu mafmin toog woni immiru ndu hakkunde majje ko duuɓi capanɗe nayi ñande hen kala ko mayno wurtata Allah wi qulubun ɓerɗe yawma idin on ñalawma sa yi ñande hen qulubun ɓerɗe wajifatun ko kulɗe de abasaru ha gite mumen khashi'atun ko ñorgili yaquluna kamɓe jomiraɓe ɓerɗe kuloje ɗe wona hefereɓe yeddunoɓe ummital ɓe gonay wiide a inna la marduduna beele ma en dutte fil hafirati e holko caggal nde mayɗen ma en gurti aida kunna wada biide ɓe aha kaymo on gurtu ɓe mbiya aida kunna isaman beele so min gonti ƴiya dappuɗe nahira tan ɓe ganduɗa ko guɗɗo e min gonta yimɓe ɓe mbiya aha gonton yimɓe qaalu ɓe jaabo tilka so tawi min duttima e gurdam idan so ngol konngol selli karratun ɗum konko duttogol khasiratun pertugol wona gonga qala taala Allah wi onon ɗay fa innama hiya gurtugol ngol wonani so wona fa innama hiya zajratun ɗum ko wuttago wahidatun wotata so wuttama tan onon fof gurtat haydara ala hen fa ida hum deke yo jiya dendagal tagore ɗe pop bis sahirati jiya eɓe dow leydi he eɓe gurti caggal nde ɓe gonno nder Allah wi hal ataka ari e ma ya Muhammad hadisu Musa إذ ناداه ربه ثم رجع مكان رجيم بالواد تشانغول المقدس تشينغول غول دون تشانغول ويتو دوا غول ويس اذهب الذي ما موسى يا إلى فرعون فيودنغال غورا إنه فرعون طغى وبوي أمرتي وبوي أمرتي إنه طغى وقل ويمو يو نوتارو تشانا بلاي قل ندوما ila anta zakka ha laaɓa mboɗo nodduma beele aɗa laaɓa woni fa qul hallaka wi mboɗo nodduma an fir'auna mboɗo nodduma ila anta zakka ha laaɓa bi ma'ana hatta laaɓa ha laaɓa famire mbele laaɓa e keferu mbele ceerna deweteɗo e gonga ala so wona Allah wa ahdiyaka mboɗo nodduma mboɗo fewnuma ila rabbika
fewde e joome ha ganda ɗum mboɗo tindinma fewde Allah e holludema dalillaji fa takhsha beele aɗa huula Allah fa arahu Allah wi Moussa hollimo al ayata ka hawnide al kubra mawde kawnide jeenayi ɗe fof holɗum Allah Moussa hollimo sawru ɗum ɓuuri mawnude e kawniɗe ɗe fof fa kazzaba fir'auna fenni Moussa wa asa wofi Allah summa adbara kanko fir'auna o runkiti gaalimanako yas'a omo yaha e leydi ndi omo bonna fa hasara fo orendini wileɓe makko fa naada o yeyni fa qaala o wi ana rabbukumul a'la min woni Allah mon towɗo la rabba fawqi deweteɗo e gonga ala dow am noon o wi ba'da ma qala lahu Musa rabbi o wi Musa hol nelɗoma Musa o wi Musa hol nelɗoma Musa wi arsalani ilayka rabbi arsalani ilayka joomam nelime e ma fa in amanta bi rabbika sa gomɗini joome o takuna 400 sanatin fi na'im a wonino e gurnam ma duuɓi temedde nayi kala ko welmaɗo waɗi andi Fir'auna o wuuri duuɓi temedde ɗiɗi o laamaki o laami duuɓi temedde nayi hawri temedde jeegom Moussa wimo alamima joni duuɓi temedde nayi aɗa woni kala façon nema Allah ene wanma hen joni noon sa gonɗini joome o on saha summata muutu maaya sa maayi fa tadkhulul jannata naata aljanna fa qala kanko Fir'auna o wi minani ko kalɗa ko kono hatta astashiru Hamana hami disno Hamana mi ƴeewa ko wiyata fastasharahu o disni Hamana fa qala Haman wimo atasiru abdan ba'da ma kunta rabban a wantan maccuɗo caggal nde gonnoɗa kalifa aɗa woni kalifa duttoɗa kadi gonta maccuɗo hanka ɓoccata mbeɗa wona an woni Allah joɗo won jaɓirta Allah goɗɗo fa enda zalika on saha noon woni jama as-sukrata kanko Fir'auna o rendini wileɓe Allah boni o disnotoɗa boni o disnoteɗe de wona ballo falammaje tama unde wileɓe ɓe ngari ha jetti ɓe ndendi kamɓe fof tama aduwullahi gaño Allah o dari ala saririhi e dow danki makko fa qala o wi ana rabbukumul a'la o darori ni o waɗini jungo makko min woni Allah mon tawɗo ɗum woni sababu wiide mon labbonima walkisa ɗum woni fa qala ana rabbukumul a'la o wi min woni Allah mon towɗo la rabba fawqi deyɗo ala dow am hande ɓurɗomi towde ala fa akhadahu llahu Allah halkirimo e yoldemo nde nakala lefte al akhirati konngol battiningol ngol wol ula e konngol gadinol ngol holngol ɗo wino ma alimtu lakum min ilahin gayri mi andanani on Allah ko wona min deweteɗo ko wona min mi andana on ɗum noon ngol konngol e ngol ɗo ɗiɗo konngolji ɗi kalkimo hakkude majji ko duuɓi capanɗe nayi inna fi zalika woni e ko haala ko la ibratan ko teskuya liman yakhsha wonande mo ene hula Allah a antum yati onon makkanaɓe yeddoɓe ummital ɓe yati asaddu khalqan onon ɓuuri sattude tagde amis sama'u walla ko asaman o ɓuuri sattude tagde allawi bana ha o tagi asaman o rafa'a o ɓamti samka ha dosɗe asaman o ɓamti ɓale mum kanko Allah tabaraka wa ta'ala afan fa sawwaha o fondi asaman o ayiba ala gewol ala wa aghdasha laylaha o nibbidini jamma asaman wa akhraja o fengini duha ha nyalawma asaman o addi nyalawma o wadi hen masalan ko wiyete nan allawi wal arda leydi ni non ba'da zalik tagal asaman wertede daha ha o werti leydi ndi kono non ko leydi ndi adi tage wa kanat makhluqatan qabla as-sama'i leydi adi asaman tagere min ghayri dahwin kono wertaka leydi wertanoko ko asaman non taga werta kono leydi adi tagere asaman akharaja kanko Allah o yaltini minha e leydi ndi ma aha ndiyam mum wa mara'aha e durirde mum fofo o yaltini e leydi wal jibala kaaje ɗe jiiɗa noon arsaha ngoni penɓe leydi Allah wi mata'an lakum ko dakmitgol wonande on onon yimɓe ɓe huɗo won koye leydi ko oɗon ñaama hen gaweje ɗe oɗon ñaama hen tamaroje woli an amikum e dakmitgol nemoraji mon huɗo ko ɓootere nde e ñippere nde baali won ñaama hen
nayi mon ñaama heen bey mon ñaama heen fa ida jaati dammatul kubra so tawi wuttaango mango ngo ari hono wuttaango ɗimmugo yawma idin ñande heen yatazakkarul insan ñande heen ma neɗɗo siftorma sa a ko golluno e aduna o wi so tawi wuttaango ngo ari goto fof mayno ɗum wurti darima yeeso Allah goto fof ma siftor ko golluno e moƴƴere e ko golluno e bonande wo burrisatil jahimu al jayjaygol jahannama ngol ɓallinama ngol feŋñinama liman yara wonande mon yiya fa amma man baga so tawi ko on kefeero wonno wa jeddunoon wa athara al hayata dunya suɓi gurdam aduna e tuyoji aduna ne waɗa ko wela fa innal jahima hiya al ma'wa oɗo ko jeygol jahim woni tapporde mum wa amma man khafa so tawi ko on kulɗo noon maqama rabbihi darolgal jomum e yeeso Allah ñande yawmal qiyamati wana han nafsa o haɗi fittanu ndu anil hawa ga belaɗe fa innal jannata oɗo aljanna hiya al ma'wa woni tapporde mum so tawi ko kulɗo Allah huli yawmal qiyamati so darima yeeso Allah ko jogori namdede alana ɗum doole ko jogori namdede ko alana ɗum doole huli wadde ko boni sabu ɗum oɗo ko aljanna fay sabu watta ko boni kulɗo ɗum watta ko boni oɗo aya cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu o meeɗino ñaawirde oɗo aya ɗo makkatal mukarram nde o yehi makka hajjoyde waaji gooto ene samra bata kanŋe woodi jiyaɗo Allah hocci bata kanŋe o jiyaɗo Allah wonde hocci bata kanŋe o ene yeyna kanko ne omo yeyna mo laakna ha hawre makko oy min de mon ko majjiraɗa ko haali on wi min de won ko koccuɗo aɗa wawi noon sifaade ko majjiraɗa ko o sifi ha pari on wi ko ɗum koccuɗo on yaade makko ha galle makko galle mum totti mo o wi an kocca ko foti ni mbasa ñamde oy ko hanma ñamde o wi haɗimi ñamde kulmi ko janngo yawmal qiyamati somi darima yeeso Allah Allah wiyami hol bata kanŋe mo ñamɗa o hol ko ñamirɗamo mboɗo huɗi ɗum haɗimi ñamde o wi mi wondi an so wona e natode aljanna mbiyeɗane seeri joom suudu mi wondiri Allah tawi tan wona e natode aljanna jeeyeɗa an mi seeri debbo haala ka inci anduɓe makko ɓe mbiya o seeri ɓe mbiya o seerani ko heewi kam mbi ko seeri tom defte en fof kam mbi naatawo aljanna neɗɗo wawa andude ɗum tawde o wi noon tan seri wi ko dewgal makko yo gas seera haala ka yanayi cheikh Tidiane radiallahu taala an ko adden ɗum yelde makko jaatigui cheikh Tidiane ñande heen o koye anduɓe makka jeeya leeli artude o wi an jaari ande leeli artude o wi haɗimi yawde artude emin gondi ɗo e ñawore hawnide tan cheikh Tidiane ko jaati ko haalanimo ñawore nde no wayni o wi holno mbiɗon o wi minen kam min mbi tan ko seeri o wi min de sinno mi wonno o seerani cheikh Tidiane wi so tawi ko min wonno o seerani mbiyanmi o wi a jogui ɗum dalli o mboɗo jogui o wi wadde wasde ɗum ham haale anduɓe o hoto haalane anduɓe makko ɓe foof eɓe jooɗi ɗo cheikh Tidiane ari ɓe noddi cheikh Tidiane ari jooɗi ɓe noddi babiraɗo koccuɗo o ɓe noddi masalan koccanaɗo o jooɗi koccuɗo o ɓe mbi ɗum an nde koccuɗa nde mbiɗa ko hanma ñamde o wi haɗimi ñamde ko miijade yawmal qiyamati darade e yeeso Allah ɗum koni kanko no o wi somi jeeyaka e datol aljanna o seeri ɗum suur makko mbi wadde o seeri cheikh Tidiane ala o seera ɗum kay ko ƴiyal Qur'ana ko Qur'ana wi noon ɗum wi ala o Qur'ana wi noon o amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa kulɗo darogal yeeso jomum ñande yawmal qiyamati o haɗi hoore makko wadde ko wela wadde belaɗe woppi ballanteje sabu hulde Allah fa innal jannata hiya al-ma'wa aljanna woni tapporde makko wona wi ko ɗum haɗi o ñamde o haɗi mo ñamde ko darade yeeso Allah ɗum haɗi wadde ko wela ɗum ko aljanna fof ko Allah yino wona kam o seerande fof ko heeya debbo ko ya jomtuma
kamɓe fof ɓe ciftori aya o koɓe yiddinnoɓe jani waddama ɗum ɗo makkata mukaram ɗum woni noon yasalunaka eɓe namdoma an nelaɗo Allah ani sa'ati darga ayyana mursaha hol daragol holde daragol mum darga holde darata eɓe namdoma mata wuqu'aha hol jangol mum wo qiyamaha e daragol mum fima anta hol nden hunde an min zikraha e haalde ɗum holko wonanma e haalde ɗum an fima anta min zikraha hol nden hunde ko e haalde hol nden hunde ko wonanma hen haalde ɗum an nelaɗo Allah laysa indaka ilmuha hatta tazkuraha a alana ɗum gandal saka kala ila rabbika ko fewde joome muntaha ha hatirde gandal dargane daroto ko Allah la ya'lamuhu ghayruhu ala gandu dargane daroto so wona Allah innama anta munzirun walla innama anta munziru an ka jertinowo man yakhshaha mo ene hula innama yanfa'u inzaluka man yakhshaha nafata jeertingol ma ko kulowo darga ko on hulata ka annahum sa yiɓe kamɓe ɓeɗo huɗaɓe sa yiɓe yawma yarawna ha ñalama woɓe jii dargade dari lam yalbasu cikkata ko ɓe meeɗani ñibde goble mabɓe illa ashiyatan so wona kihiɗe goto aw duhaha walla beetawe mum suratu abasa makkiyatun aaje ɗe ko 49 bismillahi rrahmani rrahim ko woni sababu aya o jippade ko Abdullahi ibnu ummi maktumin ko sahaba nelaɗo Allah on noon ko gumɗo ko wiyete ko Abdullahi ibnu ummi maktumin ibnu surayh bun malik bun rabi'at al-fihri bun amir bun luway a faamide o jokkinte noon koye tani ko kanko on ɗon wiyete ko atikata bintu amir al-makhzumi kanko Abdullahi ibnu maktumin ko jabɗo Allah ko ɓooy kanko yumma Kharijata ko ɓi yummum yumma Kharijata koɓe ndendi yummiraɓe Saudi on ɗon saha noon o meeɗino ko gumɗo o arenelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o tawiɗen konngolli Makka sey bata en utu bata en Abu Jahli en Abbas en Umayyata en Walid ibn al-Mughirata en eɓe goni galle nelaɗo Allah yo nelaɗo haalanɓe diine ɗum addiɓe ɗon nelaɗo ene haalanaɓe diine ene jorti beele ɓe jaɓa Allah beele diine o heewa doole nde wonno ɗi gay kokkolli so jaɓi Allah tan diine heewa doole pour ɗum tan on saha noon kanko Abdullahi ibnu ummi maktumin o ari o yiyata o wone haalde omo haalde nelaɗo Allah o tinani nelaɗo wonɓe haaldata o wone wiide ya Muhammad allimni andinam janginam ko Allah andinma ko nelaɗo noon artiri yeeso mum seeɗa wi ɓeeɗo heefereɓe kamɓe fof atɓe gaybiniri diina mo o ɓe mbi rewe am ko yimɓe wumɓe en rewe am ko wasdon o wi noon tan e ɓernde makko aɗa noddami e dow ɗum ɗo aɗa cerami gayno kalami ko kono noon ko e lestan nelaɗo haali ɗum Allah jippini aya o Allah wi abasa ñirɓini yeeso mum nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wata walla o runkitima holko woni sababu an ja'ahu al-a'ma pourtan gumɗo are makko Allah wi wa ma yudrika ko andintuma an Muhammad la allahu yama jo oɗo Abdullahi ibnu maktumin yazakka yama jo o laaɓa e bakkar sabu ko nanata e mako aw yazakkaru walla o wacco so waccorima fatan fa'uhu zikra nafama waaju o so heɗima ma amma man istaghna so tawi ko on mo ganduɗa ko galɗuɗo jawdi fa anta lahu an wonande on tasadda aɗa sohliri aɗa wali aɗa fali sabu ɗum aɗa huccite muɗum wama aleyka ala e ma Allah yazakka nde o gonɗinta so gonɗinani wona bakkan ma an so jaɓi wona an so salima wona an wama aleyka Allah yazakka ala e dow ma
Allah ya zakka so tawi o laaɓani ala ema baasi wasdemo laabde nde ala ema baasi an o ɗo so jaɓani Allah wasdemo jabde Allah nde ala ema baasi an an nelaɗo Allah wama aleyka Allah ya zakka wa amma man ja'aka so tawi ko on garɗo e ma yas'a ene yaha wa huwa yakhsha tawa kadi ene huli Allah holi on gumɗo o fa anta anhu an ga makko tala ha aɗa sohliri kalla oto wattu ɗum innaha ɗeɗo ayeje tazkiratun ko baajorɗe tagore nde faman sha'a dhakarahu on kaƴo waccorade ɗeɗo ayeje yo waccoro ɗeɗo fi suhufin ɗe goni koye kayitaji mukarramatin teddinaɗi to Allah marfu'atin ɓamtaɗi to asamanuji muɗo haratin cennaɗi seyɗane memata bi aydi ɗi goni koye juuɗe safaratin maleykaji dimbindoji kiramin ɗi ganduɗa ko tedduɗi bararatin ɗoftiɗi Allah utilal insanu kefeero huɗama kefeero de huɗama ma akfarahu holko yeddinimo i sey in hol fof nden hunde halagahu to Allah tagimo kanko neɗɗo hol nden hunde nde Allah tagimo min nutfatin aywa Allah tagimo koye toɓɓere o woni min nutfatin halagahu koye toɓɓere Allah tagimo fa qaddarahu Allah hoddiri toɓɓere nde wontude heɗɗere caggal ɗum nde wonti hettere summa sabila nde o wonti heɗɗere o wonti hettere o woni neɗɗo ha o timmi summa sabila yassarahu laawol yaltudemo e reedu yummakko Allah newni o yalti ko Allah wi baɗɗo mon on Allah wi kanko jeddo ummital yo ƴewno tagira o taga koye toɓɓere nde wonti heɗɗere nde wonti hettere o woni neɗɗo ha o woni neɗɗo e reedu yummakko summa sabila yassara Allah newnanimo laawol yaltude summa amatahu gurnuɗo mo yaltinimo boowal o wuuri o woni ha o woni neɗɗo o wuuri ko Allah haaji caggal ɗum Allah waramo fa agabarahu Allah yamira yo ubbe on ɗon kay summa caggal ubbede nde so ɓenni baɗanɗomo ɗeɗo geɗe fof so tawi waɗi ɗum ɓenni o kay ida sa'a ansarahu o kay so welama ummitinan o kay ida sa'a ansarahu o so welama o ummitintumo kalla ko gonga nde wonno neɗɗo o lamma yagdi suwa wadde ma amarahu ko Allah yamiri ɗum neɗɗo waɗani ko Allah yamiri falyanzur l insanu yo neɗɗo ndaara o tesko ila ɗa'amihi fewde ñamde makko kayfa qaddara wa dabbara lahu holno Allah hoddenimo ko ñamata holno Allah fewjiranimo ko ñamata yo ƴeew Allah wi ƴeew min dokkimami ko ñamɗa Allah wi inna no minen sababnal ma'a minen goni wajuɓe ndiyam ummorade e duule sabban e baajugol humma saqaqanal arda caggal nde ndiyam ɗam yane leydi min ceeki leydi ndi min ceekidi ndi fuɗi saqqan e ceegol fuɗi hen fa an batna fiha min punni e leydi he habban ko wiyete gawri wa inaban e ko wiyete masalan anen de reseji wa qadaban e ko wiyete gawri mbiteedi ɓuttu ko gawri anani dey gawri kecciri wiyete noon wa zaytunan e gawri ne wiye zaytun wa nakhalan e tamaroje zaytuneje kam ko leɗɗe mbiyete wona wa hada'iga sardingaji gulban kewɗi leɗɗe wa fakihatan e muyanteje wa abban e ñaande ko jawdi ne dura Allah wi ɗeɗo geɗe fof mbaɗanmi on mata an ko dahmirgol lakum wonande on ñaamon gawri ndi ñaamon tamaroje ɗe berem refi ɗi e geɗe ɗe jawdi won ñaam
wali an amikum onon enemoraji mon fa ida jaati sakhatu so tawi wuttago ɗimmiwo ngo ari mbi hol on ñalawma noon o yawma yafirru lmar'u min akhihi ñalawma mo neɗɗo dogi miñum dogi mawnum wo ummihi dogi yummum wa abihi dogi baamum wa sahibatihi dogi joom suudu mum wa banihi dogi ɓiɓɓe mum o wi holko woni sabab ko ɓe dog o wi li kulli mri'in kala neɗɗanke yawma idin on ñalawma minhum e maɓɓe sha'anun yugnihi alhaali mum yoni ɗum goto fof alhaali mo wondi dow mum o yugnihi ene yona ɗum tan bone mo wondi o yoni ɗum sha'anun yugni wa sababu hurubihi noon sababu doggol makko ko min muɗalabatihim lahu bi huquqihim o dogiri ko hade yimɓe ɓe mbiide haqqeji amen ɗi addu fal akhu yaqulu lahu miiraɗo o walla mawniraɗo wiyamo lam tuwasini bi malika jawdi nen nanƴande a rokkanumi hen wal abawani yum makko e bamma ko yaqulani mbiyamo basarta fi birrina minen a ɗigganano min o doga wasahibatu joom suudu makko taqulu lam tufini haqqi minne a timminananimi haqqam joom suudu o wona wiide noon wal banuna ɓiɓɓe ɓe yaquluna goɗa wiidemo ma allamtana minen a janginano min wa ma arsattana minen a fewnano min famide ɗum ɗo ɓe mbi ko ɗum woni sababu ko neɗɗo one doga yawmal qiyamati ndeke kay so neɗɗo itti mbi nanni jangde on kam dogata wadde on ɓiɗɗo o komo dogata ɗum so ɓiɗɗo o rewani Allah ko hollima hen a hollimo Allah o yi ko dagi o yi ko armi so yiɗo rewal so yo jooɗo ko wonnoma ko ana waɗi a hollimo Allah o yi ko dagi o yi ko harmi so waɗi kon kaya ɗum kam wona haaju ma an kay so yiɗi ñanden kam an kam ka jattintoɗo a dogata ɓiɗɗo o kam sa soyni ɗum a dogata heddiɓe noon aɓay dogde ɗum kono ɓiye o kam kadara so yiɗi o ar nanni mo tottima ceerno kaari o janggim ala ko mbawmi hen omoni hollimo ko dagi mi hollimo ko harmi aw lama yatabayyana lahu min ajzihim won wiɓe ala ɓe dogirta ko feeñanimo kanko neɗɗo o ala ko wawi o feeñanimo kanko neɗɗo o yum makko e bam makko e ɓiyi ko e mawni ko ala ko mbawe makko min ala ko mbawanimo hewude wa adamu nafihim lahu ɓe mbawa nafdemo aw li kasarati suhlil insani bi nafsihi walla saabu hewde neɗɗo sohla muɗum fa yadhasu min gayrihi wa kullun waqi un ñande hen o mugete o wi fof no ma waɗ yawmal qiyamati so Allah haaɗi kulli mri'in minhum ene woodani kala neɗɗo e maɓɓe sha'anun alhaali yugnihi mo ene yana ɗum goto fof ne jogii ñande hen alhaali mo ene yana ɗum ɗum woni li kulli mri'in minhum ene woodani neɗɗo kala neɗɗanke minhu e maɓɓe sha'anun alhaali yugnihi mo ene yana ɗum bo fof ne jogii probléme on tan woni ɗum ala probléme goɗɗo ɗum ma waɗoy wujuhun ñande hen jiya jeese yawma idin on ñalawma jiya jeese musfiratun ko jalbinaɗe jeese jalbuɗe dahikatun jaloje beltiɗe mustabshiratun ɗe ene belto ɓen woni jeese juɗe wo wujuhun jiya jeese yawma idin on ñalawma alayha ene dow mumen gabaratun ko wayno pundini jeese ne ɓawlino mayno futurum ɗum tarahaquha ene meewo e majji ɗataratun ko wiyete niɓɓere ulaika ɗeɗon jeese noon ɓen umul kafaratu ɓe mbiyete hefereɓe yo Allah dandu en hen alfajaratu ɓe ganduɗa ko fajireɓe suratu takwiri simore nde ko noon nde wiyete makkiyatun aye ɗe ko nogas e jeenayyi o wi
وفي الحديث من سره أن ينظر إلى يوم القيامة كلام غندودا إني ولي يد يوم القيامة يو جنغو إذا الشمس كبرت إذا السماء انفطرت إذا السماء انشقت ديدو تي موجه تات سا جنغي دي تن وينا يدال سا يدي دال ران جنغو الذي بسم الله كو إند الله الرحمن كو إند الله الرحيم كو إند الله الذي إذا الشمس ستبينانge كبرت tappondirama annore nde ittama wa idha nujumu satawi kode in kadarat fukkima e dow leydi kanji fo de caame leydi wa idal jibalu so tawi kaaje ɗe suyirat ɗe gittama e palasuji majji ɗe gonti punti wa idal isharu so tawi ɓesɗi geloɗi pellitti uɗɗilat ɓolɗinama gaynako ala ɓirowo ala wa idal wuhusu so tawi ponɗiɗi fof husirat ndendinama caggal ummitat ɗiya joftima ɗiya kawno ngel yoftama pettuno ngel yoftama ganno ngel yoftama wiyama gonte leydi jeehi wa idal biharu sujjirat so tawi maaje ɗe pop ɗe ndendinama ɗe kuɓɓama wattama jeygol weddoyama jahannam wa idan nufusu so tawi pittali ɗi zubbijata cindonirama e ɓalli wona pittali guittete moftoye so tawi yawmal qiyamati pittali fof cindodirama e ɓalli mumen wa idal maw'udatu so tawi gueɗe ubbanoɗe yimɓe jibina ɓiɗɗo debbo gubba walla jibina ɓiɗɗo mbarano ɓe mbaɗata joni ni saabu hulde gacce jaaha mbaɗa bonande ma nde jaaha bona naata e ma naña ɓinguel ngara mbara ɓinguel mbiya aɗa hersini koko mbaɗɗa ko a hersani wadde ko mbaɗɗa ko aɗa hersa wambude a wambar kay so ɗum namdoyama koko namdete mo ɗeɗɗuɗa tarude ha maayi pag o gubbuɗa o on ko namdete o idal maw'udatu su'ilat ubbanoɓe waranoɓe e mere ubba ɓen so tawi namdama bi ayi zanbin qutilat su'ilat yani so tawi namdama bi ayi zanbin qutilat hol fo bakkar koɓe mbarda wa idha suhufu so tawi kayitaji ɗi nushirat caktama go fo tottama mandeke mum e jungo woni kayitaji wa idha sama'u so tawi asaman o kushiɗat huttama kushiɗat huttama woni so ñortama no nguru ñortirte e dammu woni wona woni huttede asaman o kushiɗat wa idal jahimu so tawi jeygol ngol su'irat ngol duncama ngol lewlewti ngol huɓɓanoma ko ɓooyi ngol duncete yo ngol ɓeydo huɓɓude ko ngol janugol angol ɗeɓi dettude ngol duncama wa idal jannatu so tawi aljanna o uslifat mallinama yimɓe naatoɓe aljanna pour ha naata Allah wi ñande hen alimat nafsun ñande hen andal fittandu ewa ɗeɗo wattu ɗeɗo gueɗe ne mbaɗi ñande hen alimat nafsun ma ahdarat ñande hen fittanu ma andu ko golluno ko jam walla ko bone wallahi ñande hen fittanu ma andu fala uqsimu Allah wi mi wondiri bil khunnasi al jawari e koode ɗe ngannduɗaa ko dogoje alkunnati ɗe ngannduɗaa ɗe ene cuuɗo woni koode jeyi e ɗen noon ko mustari e mirriq e zuhrati uɗaridi ɗe ene cuuɗo ene ngarta sahaaji alkunnati ɗe ngannduɗaa ko birnote wallayli mi wondiri jamma ida asa so huccini niɓɓere muɗum wassubihi mi wondiri subaka ida tanaffasa so tawi subaka foofi footima ha ñalawma ñawli innahu o qur'ana la qawlu rasulin wallahi o qur'ana ko konngol nelaɗo karimin tedduɗo to Allah hono jibrilu zi quwwatin joom sembe inda zil arsi ɗo jeyɗo al arsi on noon ko Allah makinin kuɓidiɗo muɗa in hamma ɗoftaɗo toon mo malaikaji fof ɗofti aminun koolaɗo e wahyu Allah gande jawabul qasami mi wondiri ɗeɗo gonjoje wa ma sahibukum bi majnun mi wondi gondiɗo mon o wona kangal o mo mbiɗon ko kangaɗo ha ngaka wala qad ra'ahu wallahi ko wi o yi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko wallahi o yimo bil ufuqi e jokoli almubini peƴƴi ko wi o yi nelaɗo Allah ko wi yi jibrilu e mbadi mum ko wallahi o yi
وما هو وناني محمد على الغيب إكو ويرني غا وحي بظنين كو جكتين بظنين ko jikketeɗo walla bidaninin ko ɗawa ene jangire bidaninin ene jangire bidaninin ko ibnu kathir e hamzatu e kissa'i e basariyu ɓen jangirta bidanini naafa noon ewa ibnu amir e abu umar ɓen jangirta bidanini enen mbiyeten ko bidanini kono kamɓe ɓe mbiyata ko bidanini eyyi pamen naafa kañum ko bida ninin eyyi kono noon oɗo qira'atu asim kañum ko bida ninin nde wonno oɗo ko asim ko qira asim ko bida nini wiyata wonani nelaɗo allah bida ninin ko tumaka wa amma bida ninin ko ɗawaɗo ko wona ɗawaɗo wama huwa wonani qur'ana o bi qawli shayɗani wallahi qur'ana wona konngol seyɗani rajimin diddaɗo fa ayna tadhabuna so on jeddi qur'ana oto paɗo lahara in huwa wonani qur'ana illa zikrun so wona ko wa'zu lil alamina wonande binde yimɓe jinneji liman sha'a minkum kala e mon kaaƴo an yastaqima nde foccoto yo rew gonga qur'ana nani allah wi wa ma tasha'una on kaajata noon rewde gonga illa an yasha allahu so wona tawa allah ne haaji so allah haajano yo rew gonga rewa rabbul alamina jeyɗo bin suratul infitari simore nde ko nonde wiyete makkiyatun aaji ko 19 bismillahi ko inde allah arrahmani ko inde allah arrahimi ko inde allah idha sama'un fadarat so tawi asaman o sekima wa idal kawakibun tatharat so tawi koode ɗe carima ɗe caame leydi ɗe carima kanje koode ɗe wa idal bihar so tawi maaje ɗe fujjirat ɗe ɓuccitama wona hakkunde ndar maayo welgo ngo e maayo hango wi ko baynahuma barzakhun so itti ɗum ɗe ndenti kanje fof ngoya jille ngoya wonti maayo woto yawmal qiyamata allah wi fof yo wonto jeygol fatete jahannama wa idal qubur so tawi qabriji ɗi bu'thirat ɗe mbaylitama leydi ndi faati dow woni tuuɗi ko wonno les ko yalti dow mayɓe payi dow allah wi so ɗum waɗi alimat nafsun ma fittandu andu ma qaddamar ko ardinno to banggue golle wa akharat e ko wattinno e golle ko gollano ñande hen ma fittandu andu ya ayyuhal insanu ehe ma kefer annene ma gharraka bi rabbika holko homtuma e joome alkarimi tedduɗo ha gofɗa ɗum alladi on khalaqaka taqqoma caggal nde a wonano hay tus fa sawwaka fondi terɗe ma fa adalaka o fondi matalan terɗe ma fa adalaka en jangin mabɓe fa addalaka biyata fa sawwaka o fonduma fa adalaka o fondi terɗema jungo ɓurani jungo ngoye juutde koyngal ɓurani ngala koyngal juutde kala ne jiiɗa koyngal ɓuri koyngal waɗa hen ngal sellani woni hen kelnogal so ala hen kelngal a yiyata ɓurdirede so waddani fof fotarde fi ayyi suratin ma e mbaadi yo mbaadi sa andi o haaji an neɗɗanke rakka baka o fawdirma an mbaadi ndi o wela o waɗay ma kalla oto homtoro ɗum bal ɗaccuni to kazzibuna oɗon penna biddini ñalawma jogdi wa inna aleykum ene mon onon makkanaji la hafidina malaikaji denoji golle mon kiraman tedduɓe to allah katibina windoɓe wonande golle ɗe yalamuna kanji malaikaji ɗi eɗi gandi ma tafaluna dendagal ko golloton innal abrara ay julɓe gonɗuɓe limanagu mumen ɓe lafi naimin goni koye nemaji honi aljanna wa innal fujjara ay hefereɓe ɓe lafi jahimin koye jeygol kuɓɓowol yasalawna ha eɓe naata e jeygol ngol eɓe cippira e nguleki jeygol yawma dini ñalawma jom wa ma hum wonani kam bi ghaibina keɓe yaltoɓe jeygol ɓe jaltata wa ma adraka muhammadu ko andinto
andintuma ma yawmuddin ko woni mawnugol o nyalawma summa refti kadi ma adraka an muhammadu ko andintuma ma yawmuddin ko woni mawnugol o nyalawma mawnugol o nyalawma sa anda o nyalawma yawma la tamliku nyalawma mo ganduda nafata nafsun fittadu li nafsin wonande fittanu shay'an hay tus nyalawma ganduda hay goto ala ko wawi nafde goddo goto fo dogat iso mi dogi mo jogi nafde wal amru yamirore yawma idin on nyalawma lillahi ko Allah goto goddo ala lam yakun lam yumkin ahadan min at-tawassuli fihi hay goto jogaki hen ay wa masalan arasma on nyalawma arasma ala lesela ga bada defo jaha gendarmerie ministère daro wadan ma arasma dum ko ga tawassulu wiyete tawassulu arasma dum ko ga woni ñane hen dum ala go fo dogat sawana ne la Allah go fo dogade wal amru yawma idhin lillahi wana ñalawma ko Allah goto jogi fi ko do Allah suratu tadfif simore nde ko non de wiyete won wiibe ko makka ne jippi won wiibe ko madina de jippi kono buri yarede ko madina tan nde wonno ene hawra ko ne madina kayre de jippi nde wonno de halta ko sharia non jippaki makko annaha woni ko lolli kam ko madina tan limaru bi an ibn abbas oɗo gorko o wi lamma qadima an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam al-madinata nenelaɗo Allah ari wuro madina kanu min akhbasi an-nasi kayla kendangal aduna o fof madina naɓe ɓurno bonde ɓetirgal Allah jippini waylilni muɗafifina fa ahsanul kayla ɓe moƴƴini ɓetu ba'da zalika qala al-farra gorko wiyete fa hum ɓeɗo ɓe oyi madina naɓe min awfi an-nasi kaylan ila yawmihim hada dendagal tagore nde fof kamɓe ɓuuri mawnude ɓetu ha ñalawma gonɗen oɗo hande ruwiya aydan qala hiya awwalu surati nazala ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wiyama sahande o ari madinatul munawwara nde ɗo simore adi jippade on yimɓe ko bagara ala kullin kala hen adinde wonde nenna caggal mum wa kana hadha fihim wiyama noon ɗum ɗo ene wonnoɗe mabɓe kanu ida staraw istawfu bi kaylin rajihin seɓe cooda ɓe gadda ɓetirgal manggal no jolfu e mbaɗata en ni ɓe gadda tuguleji mawɓe ɓe cooda ñebbe men haalaɓe wa ida ba'u so tawi eɓe jeyta bakhasul mikyala ɓe bamɗina ɓetirɗe ɓe gadda tugulon tokoson ɓe ɓetira ɗum wal misana walla peese falamma nazalat hadhihi sura ne ndeɗo simore jippi intahaw ɓe goppi fa hum awfannasi kaylan wiyama dendagal tagore nde pop hande aduna o fof madinaɓe ɓuuri moƴƴude ɓetirgal ha ñalawma hande mo jonɗen wa qala jama'atun gorko goto wi dental gotal e anduɓe mbi aya o jippi ko gorko goto ne wiye abi juhaynata winde makko noon ko umar o wiyete wa kana noon lahu sa'ani o jogi ko ɓetirɗe ɗiɗi yahudu bi wahidin o yuuɗi bi akhara somo sooda ko ngal ɗo o sodirta somo yeeya ko ngala o yeeyirta o munasabatu haali ma qablaha ene nandi noon ko arno caggal mum ko annahu lamma dhukira halu su'ada wal asqiya fi ma qablaha o ndewa haali ko adi masalan ana haali malkisaɓe e alhaali malaɓe o addi ɗum ɗo fa zakara huna ma a'adda li ba'd al-usat oma haala ɗo yoga eywa masalan anani dey ko heblani masalan wofɓe Allah wa zakarahum bi akhassi ma yaqa'u min al-ma'asiyati omo siftinaɓe ko ganda boofi gadidoɗe e mabɓe wa hiya tadfifu ɗum woni ustude ɓetirɗe alladhi la yakadu yughni ahaduhuma wa yaqdiru ala akhara ko ganda wawa aldinde goto e mabɓe wawa wasɗinde goɗɗo sa timmini ɓetirgal wasnatama sa mankini ɓetirgal aldintama no ko noon wadde timminde nde ɓuuri wana bismillahi ko inde Allah wiyama noon aya ko capantete jeegom bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah Allah wi waylun konngol lefte walla caangol nanoto jahannama woodani lil muɗaffifina wonande ɓe ngannduɗaa ko ustooɓe ɓetirɗe allazina no ɓeen isactalu so tawi ene ɓeta alannaasi e yimɓe yastawfuuna kumnino se ɓe ɓeta gaweeji yimɓe walla ñebbe mumen ɓe ngadda tuguleeje mawɗe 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 sa ɓeti muudo galle ma sa arti wonda ga nifgaji tati wa ida kaaluhum se ɓe ɓetana ɓe noon
eɓe jeeyaɓe aw wasanuhum walla so ɓe peetana ɓe Allah wi ƴeew yuhsiruna ɓe mankina ɓe pertina a faami de Allah wi ala yazun mbele kanko paɗowo ɗeɗo geɗe o mbele o yananaka ala yazunnu ulaika mbele yananaka ɓeɗo annahum wonde kamɓe mab'usuna keɓe ummitinteɓe li yawmin wonande ñalawma azimin mawɗo mbele ɓe ganda ɗum mbele neɗɗo o gaddowo tugulal ɓuttal ɓetira ñebbe miskino Allah dawɗo jorbuwol walla dawɗo jowgel walla dawɗo beelel baɗina addi ñawon mum ne ƴawa ko ñaami gadda tugulal ɓuttal ɓetira ɗum mbele oɗo kam yananaka ko gommitinteɗo yawmal qiyamati ala yazunnu mbele yananaka ulaika ɓe annahum wonde kañumen mab'usuna ko ummitinteɓe ɓe jananaka ɗum addani ɓe waddi ɗum d' accord ana aroya leel de kono ara wiɓe leel kono bone nana yeeso o fil hadis as-sahih hadis celluɗo o wi 50 bi 50 o wi geɗe joyi ene gadda geɗe joyi o wi geɗe joyi ene gadda geɗe joyi o wi ma nagadal ahdu qawmun illa salladallahu ma nagadal ahda qawmun illa salladallahu alayhim aduwahum o wi wonani sababu wurtede bonɓe e dow yimɓe so wona gustugol aadiji firtude aadi ngaadodira e neɗɗo firta aadi o wi kala nde Allah jarribuma ɗum ma Allah jarribore annene gañoma wurtede ma kala ko ngaadodirɗa firta mbasa wadde kala ko poɗodirɗa mbasa wadde o wi ɗum kala nde mbaɗɗa ɗum Allah wurta e ma gañuma wa ma hakamu bi gayri ma anzala Allahu illa fasa fihimul haq o wi kamɓe tagore nde Allah ñaawata e maɓɓe ɓe ñaawa ñaawoje ɗe gonaɗe Allah jippine Qur'ana mum ɓe ñaawirta Qur'ana ɓe ñaawira koɓe mbela so wona Allah wurtan ɓe basal kala nde Allah jarribori yimɓe ñaawirde ko wona deftere Allah ganda ma Allah wurte mumen basal ha darga deftere Allah ñaawirte kala nde ñaawirɗa ko wona deftere Allah en mayata Allah wurtani men basal enen ɗum noon en jippuɗi ɓe yiɗi kam wa ma zaharat fihimul fahishatu o wi feeñata e dow yimɓe ko wiyete jina heewa illa fasa fihimul maw kala nde jina heewi yimɓe mayɗele kewata nan sa tan ko temedde mayi ujunnaje mayi capanɗe mayi gotel mayanno watta wonde temedde hin ƴeew en dañani fone hol gandu ko mayata otoji nana mbara bandiji nana mbara avion-ngaji nana mbara terrorisme nana mbara an kadi yo yawtan wala daffaful kayla illa mana'un nabat o wi yimɓe ɓe ustata ɓetirɗe so wona Allah famɗina puɗi kala nde ɓetirɗe ɓe mbatti ustede cooda hunde jeeyira ko wona ɗum gadda tugulal ma ɓeta saɗa yeeya gadda tugulel ma fawa kala ɗum watti wadde joni yimɓe kaaɗe puɗi famɗide sa yiiɗe jeeroɗoma taw tugulon ene pawa e gawi kono wona ɗum ɓe codirno wona kon tugulon ɓe codir wa akhadhu bis-sinina wa ukhidhu bis-sinina min al-qahdi ɓe nangire duuɓi kokki wala mana'u zakata ɓe calota ko tottude asakal illa hubisa anhumul qatru so wona Allah nanga toɓo mum wasa addude ɗe geɗe joyi gaddata geɗe joyi ɗe geɗe joyi kala ne mbaɗi geɗe joyi ɗe ɗo mbaɗat ɗum hottanpen hoore
Allah wi yawma yaqumu nnasu ñalawma mo yimɓe ɓe dari ene gumme goble mumen darani li rabbil alamina jeyɗo binde sabu yamirore Allah e hasbore mum e jobdi mum kalla ko gonga inna kitabal fujjari ay deftere hefereɓe golle mumen bonɗe la fi sijjinin woni koye deftere wotere ene wiye sijjin wiyama koye golle seyɗeneji toon binda toon golle hefereɓe goni ɗum ɗon wiyama sijjin ko leydi jeeɗe ɓiri toon woni biro iblisa toon golli kefere waɗete deftere kefere ko toon waɗete wama adraka muhammadu annene ko andintuma ma sijjinu ko woni nde deftere o wi nde deftere a anda wama adraka ma sijjinu Allah wi mi andinanima ko woni sijjin mi andinanima ɗum mi haalananima de wama adraka mi haalananima ma sijjinu ko wiyete sijjin mi haalananima ɗum mbiɗa haalanma noon joni sijjin kitabun ko deftere marqumun nde ganduɗa ko takkani waylun konngol lepte yawma idin ñande hen lil mukazzibina wodani fennude allazina no ɓen yukazzibuna ɓe ganduɗa ene penna bi yawmiddini ñalawma jobdi wama yukazzibu bihi fennata ñalawma darga noon illa kullu mu'tadin so wona mo ganduɗa ko jawtuɗo kadde asimin kewɗo bakkat ida tutla alayhi so tawi dursitama e makko ayatuna ayaji amen qala o wiya asadiru ko penale al awwalina adinoɓe kalla ko gufto kan Allah wi gufto kaɗo haala bal ɗaccuni rana o wi jaalima ala quluɓe ɓe ɓerɗe mabɓe ma kanu keɓe laati yaksibuna eɓe golla Allah wi keɓe paggitino e goofi ko ɗum ɗon woni ran wiyete ran ko tuundi woni ɓerɗe mabɓe bal ɗaccuni rana woni jaalima aywa anani dey ala quluɓe ɓe ɓerɗe mabɓe ma kanu keɓe laatino yaksibuna eɓe paggito e goofi kalla ko gonga innahum ɓeɗo hefereɓe an rabbihim yawma idin ga joom mabɓe ñalawma darga la mahjubuna keɓe wirneteɓe ɓe jiyata Allah summa innahum ɓeɗo hefereɓe Allah wi la salul jahim kamɓe goni natoɓe jahannam summa yuqalu wiyaneɓe haza ɗeɗo lepte allazi ko ɗeɗo lepte ɗe gonɗa kuntum bihi ɗe laatinoɗeno mum to kazzibuna oɗon penna kalla ko gonga inna kitabal abrari ay deftere golloɓe ko moƴƴi deftere ɓe ganduɗa ko moƴƴuɓe ɓe golle mumen deftere ɗe bindi mumen golle mumen mbaɗeteɗo Allah wi la fi illiyina woni koye deftere wotere ene wiye illiyuna nden ɗon rendini ko moƴƴereji maleykaji e moƴƴereji yimɓe e jinneji wiyama illiyina sa anda ɗum ko asaman jeeɗe ɓijo less al arti ko ɗo wiyete illiyina Allah wi wama adaraka min noon mi andinanima an nelaɗo Allah ma illiyuna ko woni nder deftere mi sifanoma mi haalanma illiyuna kitabun ko deftere marqumun nde ganduɗa ko takkan yasahaduhu ene seedonde al muqarrabuna maleykaji mallinaɓe Allah innal abrara ay moƴƴuɓe ɓe lafi na'imin ɓeɗo goni koye ne'ama enen mbiyata aljanna alal araiki e neɗɗeteje enen mbiyata diwaji eɓe jooɗo hen yawmal qiyamati yanzuruna eɓe jeeya eɓe ndaara holko Allah jogori rokkudeɓe ta'rifu aɗa andira fi wujuhihim e jeese mabɓe gandirta keɓe malaɓe aɗa andira hen nadratan na'imi keccitgol ni'ma ko wayno jondam Allah wi yusqawna ɓe jerne min rahigina sangara mo ganduɗa ko laɓɓinaɗo e tuundi mahtumin takkaɗo mo ganduɗa meeɗa udditede saka suyta nan ɗon waɗa butelaji ɗi ko cukkaɗi tan hay goto sukkittake nden suyta nan ɗon waɗa ene sukkira ndiyam aljanna ɗum ɗon sukkirta ko lati koko ɓuuri takkira hay goto takkitta ko so waɗa ngara uddita hade hoda odor nadde hen khitamuhu takkol ngol miskun ko lati wa fi zalika hebde ɗum ɗo nde falyatanafasil mutanafisun yo reerɗu ɗum reerɗoɓe yo waddu hen dandu waddoɓe dandu falyatanafas yo reerɗu almutanafisuna reerɗoɓe e ɗoftade Allah Allah wi sangara o womi zajuhu ko ene jille e sangara o min tasnimin ko cangol wiyete tasnimin o wi sa anda tasnim aynan ko sewnde nden sewnde yasrabu biha ene yara e mayre al muqarrabuna mallinaɓe Allah ko ɓeɗo jarata e nden sewnde noon wadde yuppete e sangara ɓe jara bele wela Allah wi inna alladina ajramu satawi ko ɓen bakkodinɓe noon ko wayno Abu Jahli e wondiɓe mum kanu ɓen laatinoma min alladina amanu ɓe ganduɗa ɓe laatinoma anani dey e ɓen ɓe ganduɗa ene gonɗinno Allah julɓe ɓe ko wayno Ammar en Bilal en yadda hakune eɓe jalanno ɗumen eɓe jalkita to aduna wa ida marru bihim
so tawi julɓe ɓe birtimama ɓe yatahamasuna ɓe gonay ɓaaƴodirde kamɓe Abu Jahali en eɓe ɓaaƴodira eɓe tooña julɓe ɓe wo idan qalabu so ɓe duttima ila ahlihim fewde koreji mabɓe ƴew in qalabu ɓe dutto fakihina eɓe kaawa ɓe gona wiide koni ko ɓe kuywi ɓeɗo rewde Muhammadu ɓe gona ha weeta Allah wi wa idha ra'awhum so tawi ɓe jii julɓe ɓe ene ndewe nelade Allah qalu kamɓe hefereɓe ɓe mbiya inna haula ila dalluna wallahi ɓeɗo ko majjuɓe e gomɗiɗo men Muhammadu Allah wi wama ursilu kamɓe hefereɓe ɓe nelaka alayhi ɓe dow julɓe ɓe hafizina eɓe ndena ɗumen saka ɓe dutta ɗumen maslahaji mabɓe yeɓe ɗaccu julɓe jahaju men yeɓe jahaju mabɓe Allah wi fal yawma hande noon yawmal qiyamati Allah haltante en o wi alladina amanu julɓe ɓe ɓe jalannoɓe ɓennene minal kuffari hefereɓe yada hakkude kañum ennene jala hande julɓe ɓe ne gona e jalde julɓe ne alal araiki gona e dow daɗɗeteji mine aljanna yanzuruna ene ndaara galleji hefereɓe ene letteɓe gona e jalde onono hefereɓe jaldannoɓe aduna ni Allah wi hal subbi bal kuffaru yeti yoɓama hefereɓe ma kanu ko laataki yafalunene ngol walla ma kanu ko laatano yafalune ngol beele hefereɓe jaɓama ko golluno hal subbiba mbele yoɓama al kuffaru hefereɓe ma kanu ko laatino yafaluna enen golla mbele ɓe joɓama naati jeygo kamata yoɓama de jawab mum ko aha joɓama suratul inshiqaqi simore nde ko noon nde wiyete makkiyatun aaji ɗe ko nogas e joyi bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah wiyama noon aljanna e jeygol wiyama natɓe aljanna ɓe guddat pallanteje tan gona e soynade won wiɓe ala hakkude aljanna e jeygol waɗi koko wayno tata yelni kono tata ka ene hoy way kono bagi weeɓa ni tan aɗa ndaara kala gonɗo e to aɗa ndaara otoor jeygo ngo yenata ka kono eɗen ndaara ɓe pour ganden enen on ko Allah rokki en sa woni aljanna a ndaara gonɗo jeygol ha ganda won ko Allah rokkuma mbawa yettude ɗum aɗa tandima yo e bone so ranki ɗum hen so hefeɗe ɓe mbirnima en jiyani ɓe en mbawata andude ko Allah rokki en saka jetten Allah jettirta Allah ko yiide mo ɓurɗa voilà sa yi goɗɗo aɗa ɓuri ɗum tan anda wonko Allah rokkuma i an ka laƴowo a yi ladowo tawi ka ƴoƴƴo kay aɗa ni ko jettuɗa Allah an ka laƴowo koygal gotal a yi o ko ladowo tawi ka ƴoƴƴo ettan Allah de an ka gumɗo aɗa jogui koyɗe oɗo ko gumɗo ko boof a ettan Allah de andan an gumdam maɗa no seɓɓuɗi sa aɗa jogui koyɗe aɗa ni jaɓɓat an ka kaalowo a yi muumo agal toto de ana wonko Allah rokkumade an ka paho an ka nanowo a yi paho a yettat Allah de goto fof so yi ƴeewi tan ma yetto Allah ida sama'un shaqqat so tawi asaman o seekima malaikaji tellima wa azinat asaman o ɗoftima e ko Allah wi ko wa azinat asaman o ɗoftima li rabbiha wonande joomum Allah wi wo huqqat ene jojjani leydi ene jojjani asaman nande haala Allah ene jojjani asaman ɗoftade Allah wa idal ardu so tawi leydi ndi jiiɗa muddat ndi fottama hono no nguru fottirte feŋeni sa hutti dammuwol walla ngari wana a fottan nguru ngu peŋa no nguru fottirte feŋeni hay maadi ngotiri ala e dow leydi hay hayre wotere ala e dow leydi wa alqat kayri leydi ndi weddima ma fiha ko wonno e nder mayri gila e kanŋe ha e mayɓe fof ndi weddo dow wata khallat ndi yeewa hay hunde wonata nder wa adinat kayri leydi ndi nani ko Allah haali te ndi ɗoftima wa adinat li rabbiha ndi ɗoftima joom mayri ndi ɗoftima ɗum ndi nani Allah wi wo huqqat ene jojjanini kay nande ɗum ene jojjanini kay ɗoftade wa zalika kulluhu yakunu yawma alqiyamati ɗeɗo gueɗe pop ñande darga ma mbaɗoy a faamiɗa ya ayyuha al insan
ehe ma neɗɗanke innaka kadihun an ka tinniɗo e golle ma ila rabbika fewde hawrude joome kada han e tinnugol Allah wi famu laaqihi golle ɗe gollata ɗe tinniɗa e hawroyde Allah ɗe Allah wi ɗen golle ka kawroyo e majje so ɗe jam ma yoyi so ɗe bone ma yi golle ɗe golluɗa ɗe aɗa tinno aɗa golla ɗe so ɗe jam aɗa tinno aɗa golla so ɗe bone aɗa tinno aɗa golla Allah wi famu laaqihi ka kawrowo e majje de fa amma man utiya kitabahu so tawi ko on dokkiraɗo kayitaji golle mum tottira bi yaminihi jungo muɗum ñaamo on wiyete juul fa sawfa yuhasabu oɗo ma o hasbe hisaban hasbore yasiran newili oɗo kam ma o witte kono witte o wona witto deguer ala oɗo wattaki witto deguer wono ko makki en mbaɗata joni président ɗum ɗoji ni wiyatno kadi audit ma waɗe audit kono wonata audit ɓurtuɗo ma waɗe audit kono wona audit ɓurtuɗo wona ene nanne ene ƴeewoye banque ji ene nanne juuɗe poste ma ala an ko mbaɗanta ɗum ɗo an ko mbaɗanɗa ɗum ɗo eyyi min jaatimama ko hunde nde ganduɗa hulɓinaki ne a faami o wi fa sawfa yuhasabu hisaba yasiran kanko wimma Aïcha o wi Allah wi ma neɗɗo o hasbe hasbore ne wiide kono o wi wona hasbore sa nani yuhasabu ko darade e yeeso Allah ma daro e yeeso Allah yawmal qiyamati kono noon huɗɓintako ene jogui yimɓe ɓe darota ko ɗon so ummitima tan ko direct aljanna ɓen ngala arrêt ɓen ko tout droit tan so jomum yalti kabri mum direct aljanna wone mabɓe kadi yalti kabri mum ko jeeyugol direct ɓen ko tout droit ɓen bittitake ay waɗoɓe tout droit aljanna ɓe e Allah wattene ɓen ɓuuri ene jogui noon waɗe arrêté seeɗa jom wone namdede so ari salle d'honneur ƴeewe so tawi ala ko mbaɗɗa e poste ma en ƴeewe e aɗa ka ɓenno woni ani kam kala dewnaɗo salle d'honneur kam ko ɓennoyowo on kam wattake refuule kala kam mo laamu jaɓide rewa salle d'honneur on wattake refuule to yimɓe ndewata ga noon ɗo ene sella duttiɗa ene sella naata kono to kay kala pelliɗo rewde président ji ndewata on ko ɓennoyo heddi noon alay saago ana atta leydi kam a namda ko won gueɗe e ɗum woni ko salle d'honneur ɓe ko salle d'honneur gonata eɓe bitte seeɗa noon kono noon hulɓinaki no fewi o wi nde wonno o wi man nuqisal hisabu halaka sabu neɗɗo so tawi wittama tan sirani kala nde yimɓe nanni juuɗe men poste ma tan a daña probléme ay soko amma ɓi ceerammu dawe ñande wona yaɗo ɗo waɗa refuule ɓagge wona ko nannede e juuɗe addi ɗum sanno dow wi o ala nde tan ɓe ɗaccimo yeehi haydara kono o wi ko ala dentité o addani dentité makko ndekka ko jejjiɗomo addi ɓe gona wicciddemo eɓe biccede ɓe jaltini carte aɓe ma jaltini comci ndeke dentité yalti ɓe gartiri sa wittama tan sirani kono nde o wi o ala nde soɓe ɗaccino yeehi tan yahat eyyi kono noon woni probléme o tan ko yiilede nde so yiilama tan wasta ko yiyema hatta ko téléphone kam maɓe jiyama ɓe ganda ka Sénégal naɗi walla adresse ɗum sirani aso deftere ma aɗa wiide jami mo mori tan tawa deftere ma wimano mbiyeɗa kala inde ma soɓe ƴeewi deftere ɓe tawa hen aɗa waɗi wuuro moon mbiɗa kaba jeeɗa hin kaba no wona mori tan a dañi probléme man nuqisa halat sirani wittede nde woni ko walnaki ɗum woni noon fa amma man utiya so tawi ko on dokkaɗo kitabahu deftere golle mum biyaminihi rokkira jungo mum ñaamo on wiyete julɗo fa sawfa yuhasabu oɗo ma o hasbe hisaban hasbore yasiran newide wa yanqalibu oɗo so mawrutto ila ahlihi fewde kolel makko to aljanna masruran omo welti bandi ko en nannoɓe aljanna tudduwaɓe o yahatoɗo tawtoyaɓe o mi ari Allah dandima mi ari de ara mo welti mi ɗaccitama mi ari ɓe ko yanoɓe tudduwaɓe biccira e joni ɗo tawoyaɓe kanko o wi joni mi ari soɓe joni wiya ɗum ha ko kaari nan ara ode o ɓiltima won o yanqalib ila ahlihi wa amma man utiya so tawi ko o dokkiraɗo kitabahu kayitaji golle mum wara azaharihi tottira caggal keeci mum jungo nano ngo nantina e becce makko o jaɓiri caggal
fa sawfa yad'u oɗo so yi golle gonɗe hen ɗe ma o noddu suburan halkare o woyi heeli o bane waɗi feeram boni wa yasala o naata sa'iran jeygol ne wiyeni innahu oɗo naɗɗo jeygol kana o laatinoma fi ahlihi to koreji makko to aduna masruran ko beltinoɗo omo rewi bellaɗe fittaru mo waɗanno ko wela aha innahu oɗo azanna o sikkino an ko woni fi lan yahura o sikkanno urtata ko fewde Allah bala aha kay urtata inna rabbahu ay joom makko kana laatima bihi e makko basiran ko ganduɗo fala uqsimu Allah wi mi wondiri bisafaqi mboɗeri ngotiri so nangue muti ene wona ga ene wiye safaqi walleydi Allah wi mi wondiri jamma wama wasaga e ko natata e jamma wal qamari mi wondiri lewru izatta saga so tawi rendi timmi woni leelawal balɗe 14 Allah wi ɗeɗo gonoji jawabu men la tarka bunna wallahi onon yimɓe ɓe mo on mbaɗɗine ɗabagan ombode an ɗabagin ga ombode wallahi la tarka bunna mo on mbaɗɗine ɗabagan an ɗabagin holɗen ɗabagan an ɗabagin a wonete reedu jibineɗa gona e muynude caggal ɗum enteɗa wona a muyna ɓoye mbatta ladde mbatta joƴƴinede guila ɗum awa joɗade sa joƴan jana ha ɓoyen joƴƴineɗa e beñuwar ɓe cakka tekke ɓaggoɗa hen ha ɓoye mbatta joƴƴinde hoorema ha ɓoye mbatta ladde ha ɓoye mbatta waɗede tette ha ɓoye mbatta dogde aɗade cukalon ha ɓoye mbatta wadde bal so ɓooyi gonta sagata so ɓooyi gonta nayejo a tara ko bunna ɗabagan an ɗabaga rewaten ko pane mayde caggal neew mayde tan goɗɗum ala a tara ko bunna ɗabagan an ɗabaga Allah wi fa malahum ko heeɓiɓe kamɓe ɓeeɗo heefere la yu'minuna ɓe gonɗinta wama wa ida quri'a alayhimul qur'anu holko heeɓi so tawi qur'ana janngama e maɓɓe la juruna ɓe cujjata ɓe jankinanta ko Allah bal ɗaccu alladina kafaru ɗaccu ɓen ɓe ganda ko heefereɓe yukazzibuna ene penna ummital e ko wona ummital wallahu Allah noon a'lamu kanko woni ganduɗo bima yu'una keɓe ndendinta e golle maɓɓe Allah wi fa bashirum haalanɓe bi azabin lepte alimin musɗe haalanɓe lepte musɗe nana yeeso illa alladina amanu so wona ɓen ɓe ganda enen gomɗini Allah wa amilu salihati golli golliji moƴƴi ɓe kam lahum ne woni men ajrun jobdi gayru mamnunin ndi wona taƴoɗi suratul buruj simore nde ko noon nde wiyete makkiye to haaji ɗe ko nogas e ɗiɗi bismillahir rahmanir rahim Allah wi wassama'i mi wondiri asaman zatil buruji jomirawo burjuji asaman mo ganda ene waɗi laabi 12 Allah wi mi wondiri on ɗiɗon laabi on asaman wal yawmil maw'udi Allah wi mi wondiri ñalawma mo ganda ko podaɗo woni on yawmal qiyamati wa sahidin mi wodiri ñalawma mo ene seedo holi on ñalawma aljuma wa mashhudin e ñalawma ceedaɗo ceedotoɗo e ceedaɗo ko yawmu arfa jawabul qasami holko woni jawabu wondore nde Allah wi ɗeɗo gonoje fof koni mi wondiri ɗe gonoje utira koye huɗama ashabu jomiraɓe Allah ududi gasɗe annari jeygol asannoɓe gasɗe jeygol ene nanna hen yimɓe wallahi ɓeɗo kuɗama ɗoko dowdinnaari zatul waqudi ɓe ganduɗa ko jomiraje kuɓɓugol iduhum tumande kamɓe alayha e dow saraji gasɗe ɗe kanko lamɗo e wondiɓe makko eɓe jooɗe sisuji eɓe caari gasɗe ɗe Allah wi qu'udun eɓe jooɗi iduhum tumande kamɓe alayha e dow saraji gasɗe ɗe eɓe jooɗi qu'udu eɓe jooɗi e dow sisuji وهم كم على ما يفعلون كبن غلطا بالمؤمنين اجول بي شهود كبي سيدي جبه توا كبه مبدا جول بي ndara be mbeddo julbe jeygol ha honya e be ndari e be ndara Allah e kudama de woni sababu o wiyama gasde de ko capande jeedidi ngaska wonno rasul sallallahu alaihi wasallam o wi lamɗo gooto ene wonno e ɓen adiɓe on lamɗo o jogii ko bileejo
bileejo o fewjantamo geɗe makko kañum woni mbaɗanowomo listikharuji timanamo kaza nana ara kaza nana ara kaza nana ara lamɗo o nele makko wimo min noon mi fuɗɗima nayi wuti mboɗo yiɗi neldami cukalel ngel ene janga bilew mi jangina ɗum o ƴeewi cukalel o neldi bileejo o watti janginde cukalel cukalel noon so ummima galle lamɗo ene fay galle bileejo soori ene ɗon sooriji nden gonno julɓe ɓe goni anduɓe nden soori ene bedda he soori haalta ko haala Allah so cukalel wirtima soori tan jooɗo wona e heɗade en heɗo ko soori haalata ɗum wela cukalel so cukalel yeehi to bileejo tan bileejo fiya ɗum so cukalel ummitima to bileejo kadi gayni janngude no hoota arta kadi ɗo soori jooɗo heɗo kadi soori ko haalata ha hiira hoota galle wen koreji piya ɗum cukalel jogori mayde ceerno fiya koreji piya cukalel noon wulliti soori o wi min de kala ne gummitimi ga somi hooti koye jam piyami somi yeehi to ceerno fiyami joni mboɗi pewjanami soori o wimo sa yeehi to ceerno to mbiyama ko koreji ma nanguno ma koɓe nelno ɓe yano bottari ɗum nelnoma arde janngude sa hooti to koreji ma to mbiya ko ceerno nanguno ma ɗum hannoma artude tan ɓe goppuma cukalel woniri noon ene yaha tan ne yaha ha waɗi ñalawma goto ari tawi ko wayno mbarodi ni ene bedda kala jahannoɗe bedda dari hay goto suuɗa ɓennude hay goto cukalel ɗum woni ko hay goto suuɗa ɓennude cukalel hocci hayre o wi mi ƴeewa kam beele ko soori o woni dow mum ko ɗum woni goonga walla koko bileejo o woni dow mum ko woni goonga ƴetti hayre nde o wi joomam an Allah tawi tan koko soori o woni dow mum ko ɗum woni goonga to ma ɗum woni ɓurɗa yidde ya waran min oɗo daaba yimɓe ɓe ɓenna o ƴetti hayre o weddi daaba tan mbarodi maayi yimɓe ɓenni hankandi haala ka hankadi haala cukalel waɗi mbarodi cukalel waɗi mbarodi cukalel ngel hootide yehiru bileejo janggi arte e soori o o wi soori o mi andi ko gonɗa ko de ko ɗum woni goonga o haalan soori o no waddani soori o wi cukalel ɓingelam ka jogorɗo dañde jarabuya so tawi noon a dañi jarabuya hoto haalan yimɓe ɓe ko min jangginma ɗum teƴƴu oto haala hay gorde cukalel wi aha cukalel deƴƴi cukalel watti safrude yimɓe kala ñawɗo cukalel safra kala ñawɗo cukalel safra wuro ngo hankandi sakte wuro he cukalel ne safra cukalel ne safra ha cukalel yimɓe fof celli sabu cukalel kanko lamɗo omo jogui batula batula o ko gubɗo batula o are makko addi jawdi ha heewi kanŋe e kalis jowani cukalel wi cukalel kala nde Allah walluma cellumi mboɗo joganima ko ɓuri ɗum ɗo gallam to so watti yiide a jogui ɓuri ɗum cukalel wi min hay goto mi sellinta ko Allah sa senni Allah deweteɗo e gonga ala so wona Allah mi safruma so ɗum ala mi wawa ɗum tan woni jobdan min gum batuɗo senni Allah cukalel tuute guite batti yiide batule fini subaka dawi galle lamɗo jooɗi no jooɗotono lamɗo ene daramo omo dara ɗum lamɗo ko ni mbanda o wi ala wona ni mbanda o wi o gartennoɓe guite ma o wi jeyɗo mi jeyma o wi aɗa jogui Allah ko wona min o wi aha on jeymi jeyma jeyɗo asaman jeey leydi o o wi o jeyɗo asaman jeey leydi o wi bon aɗa jogui Allah ko wona min o nangi gumɗo o nangi batula kanko lamɗo omo fiya ɗum ha lamɗo o wi ko cukalel adda ɗo cukalel adda fiya ha ɓandu boni cukalel wi ko soori jangginimi ande soori wi no hota haalan soori adda gumɗo o noon ɓe pawe o wi yo gumɗo o rutto kefeeru wonta kefeero walla ɓe mara ɗum gumɗo wi min kay ɗo ala ko jimi ko hankanti
min kay baɗɗo ha giram garti kay o wofata ɗum o ƴetti ris o fawi hoore gumɗo ɓe ndiisi ha gumɗo woni gane ɗiɗi ande yani ga gumɗo yari kanam soori adda wiya woppu diine ma soori mi wawa ko jimi to Allah ko wawa fuɗɗu soori ne riisa waɗi gare ɗiɗi yari kanam waade cukalel o wi cukalel tawi diine majjo wi min tampinoore ma min a reppi o wi ay joni an cukalel ko ni jiyanma min pewjan fami feere o ƴeewi fodde yimɓe temedere yo naw cukalel hayre wotere ne sara wuro ngo towde o wi ngabbinema ha dow hayre to so jaɓi Allah so ruttima e am min woni Allah makko gattiremo so salima beddoɗemo maya cukalel montina ha dow hayre ha dow ɗo met ɓe montini eɓe mbaɗa cukalel singeri ngey cungeri ngiye joomam wallam e bone ɓeeɗo wonɓe ɗo hayre dilli kam fof ɓe teɓɓitiɓe ñane leydi ɓe maayi cukalel arti ari ha galle lamɗo dari lamɗo wimi jaarunda o wiye joomum mo walli kamɓe mabɓe kamɓe fof mayde ngari ɗi o watti ɓe woɗɓe o tottimo kadi woɗɓe yo nawmo e laana ɓenne ko so jeeyi hakkude geej yo mbimo so jaɓi Allah so jaɓi ɗumen so ruttima e Allah maɓɓe o bisimilla so jaɓani yoɓe beddamo cukalel yaade maɓɓe ɓe jolni ɗum e laanel laangel hakkude maayo ɓe mbi cukalel wi e joomam ya wallam no jiɗirɗa fof laana heeli kamɓe fof mayde ngari ɗum cukalel arta cukalel wi lamɗo tappinoore ma min a wawa dem so wonami haalama feere mbarami cukalel joni o mana waɗano terrorisme en mbaɗata ni ay ko terrorisme mbaɗa koko ko waɗano wartade maayona hen ko waɗi haako fof heewi ko yabde mumana haako kala ko safni ɗum heewi ko maydude hen cukalel no yiɗi ko maydude haako kono noon so mayde haako on ko nafata kanko lamɗo o wino ko Allah joni o ande cukalel wi a warata kam so wonami haalama feere o wi wal nden o wi wanam o mboɗo jogui toon kuural sakkosa mo koral nani hen jaltina kuural ngal mbaɗa e laañal ñalawma tel ndendina leyɗel ɗe fof ngara ɓe mbaɗa dingiral hakkude yimɓe fof ndendina yimɓe fof daro jaltina wana jaltina kuural mbaɗa e laañal tira mbiya bismillahi rabbil ghulami mi inni Allah jeyɗo cukalel o mbiya noon tira sa tirima kuural ngal yanami maya kanko lamɗo o waɗi noon o rendini yimɓe fof gurɗe fof ne lani ngari e dari kanko lamɗo yaltini kuural o fawe laañal o teeri o wi bismillahi rabbil ghulami kuural ngal waɗe cukalel tal cukalel ngel yani ƴetti jugmum fawi ɗo leli maayi darinoɓe pop mbi min la ilaha illallah kam fof mbi minen fof min go amanna bi rabbil ghulami ndeke jeyɗo cukalel ko o woni Allah minen fof min gonɗini jeyɗo cukalel ngel ko dartanno ko kangel gorel ngel maayo ko heddi ko jaɓa Allah ko intérêt kanko ko goto joni ma on ujunnaji jaɓi Allah sabu makko kanko goto waɗi fayida kanko ɗum wonno haaji makko felli jaadi an kan yimɓe fof jaɓi Allah kanko lamɗo noon seki yaha jamma cukalel are makko e koyɗol wimo lamɗo ko ndentanoɗa ko arema joni wona ndentata ko yimɓe jaɓa Allah kamko fof ɓe jaɓi a dañi boɗe cuyi law ma yiɓoyi ala ko wawi mum signi ha mayi nden noon woni sababu asi gasɗe ɗe asi gasɗe jeygol o wiya yimɓe ɓe yo ngar yimɓe gadde o wiya no wayi aɗa woppa diine ma defta en walla sa wi ey ɓe goppuma sa wi ala ɓe beddoma e jeygol he garɗo fof jattino naata jeygol eɓe ndewi ha debbo goto ari wonde ɓinguel tokkutel en ƴetti cukalel ɓe mbiya ɓe jerƴi ɗum jeygol debbo o jattini cukalel ngel wi nene yen hen haydara koye gonga gonɗa yen hen debbo yani hen ɗum woni noon Allah wi qutila ashabul ukhdud nari zatil waqud idhum alayha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud famidi hankante ko ɗum ɗo woni qissa
wa ma naqamu Allah wi ɓe lettirani minhum e julɓe ɓe illa an yu'minu so wona tan gonɗini Allah la an yu'minu billahi so wona ɓe gonɗini Allah al azizi polɗo e laamu mum alhamidi jettaɗo golle allazi on lahu mo ganduɗa ene woda ɗum mulku samawati lamanteri asaman wal ardi e lamanteri leydi wallahu Allah ala kulli shay'in e kala hunde yo hunde sahidin ko seeɗa Allahu ala kulli shay'in shahid enen ko shahidu e leyki oɗo wiide ko wallahu o wallahu ala kulli shay'in shahidun wallahu shahidun ala kulli shay Allah ko seeda e kala hunde innal ladina fatanu al mu'minina ben be ganda be ene pinnina julbe warbe wal mu'minati ne pinnina julbe rewbe e sumde dumen summa lam yatubu tebe tubani caggal dum kadi be tubani kadi Allah yifalahum ne woni be azabu jahannama lefte jahannam wala hum ne woni be azabul harigi lefte cumoje tawde ko jahannam Allah wi innal ladina amanu ben be ganda ene ngongni Allah wa amilu salihati golli golle moƴƴi lahum ne woni be jannatun gese tajride ene doga min taati alis wala naru calli zalika nadi aljanna sasa al fawzul kabir woni malal mangal inna batsha rabbika ay jawlande jome e kefero so nangi dum Allah wi la shadidun nasati so Allah nangi kefero mbode loko dum innahu Allah yubdi'u kanko woni fuddo tago wo yu'idu o rutta dum kadi no welira wo huwa al-ghafuru kanko woni jafatodo bakko dilbe al-wadudu jidobe jiyaado mum jido al-wadudu jido jiyaado mum zul arsi tabdo al-arsi al-majidu ki ganduda al-arsi zul arsil majidu mo ganda ko teddudo ko Allah al-majidu ko naatu zuo ko zul arsi Allah jeydo al-arsi o al-majidu o wete teddudo fa'alun kewdo gollude lima yuridu ko wela Allah woni bado ko wela ala baada hen hal ataka al muhammadu yati ari e ma hadisu yewtere al junudi konuji fir'auna ngal do goral wa samuda e ngol do leñol be do fo jettino dum arema haalan yimbe maabe mbele be mbaccoro bal daccuni allazina na ben kafaru be nanda ko yeddube fi takdhibin ngone e pennugol ko haala wallahu alla non min waraihim caggal mabbe to muhidun ko piltido gandal alla ene filtibe gandal bal huwa daccu ko jangete ko qur'anun ko qur'ana majidun teddudo to Allah fi lawhin ene wone alluwal ngal ganda gongal do asaman jeede biije fi lawhin mahfuzin alluwal denagal fi lawhin mahfuzin alluwal denagal walla fi lawhin nanata alluwal to mahfuzun nerena qur'ana ko denado to alluwal mahfuzu so tawi abi mahfuzun ko alluwal ngal ko qur'ana o woni denado so wonti mahfuzin ko alluwal ngal woni denagal fi lawhin mahfuzin fi lawhin mahfuzun fo ne selli jay huune nyawaani bella fo jangi selli fo ko firar tan qur'ana nyawnataake weeɓaani nyawnude aron kada andu tan qur'an sadi nyawnude ceerno o wi lawhul mahfuz o wi alluwal ngal juuteeki mum ko hakkunde asamane leydi non foti juutde lawhul mahfuz ngal wana labba sañata dum ndo sehata dum o wi alluwal ngal woni ko nyaamo al arsi ene minda hakkunde alluwal he la ilaha illa allah wahdahu deweteeɗo e goonga ala so wona Allah gooto diinuhul islam diina Allah ko l'islam o muhammadun abduhu wa rasuluhu muhammadu ko maccuɗo makko ko nelaaɗo makko faman amana billahi wa saddaqa bi wa'dihi on mo gonɗini Allah gonɗini fodore Allah wattaba rusulahu Allah rewi nelaaɓe Allah adkhalahu jannatahu Allah nana ɗum aljanna ɗum winda e alwal he a faami wiyama alluwal ngal ko kange jaajeki alluwal ngal ko hakkunde to asaman to nange fuɗata nange mutata noon jaajeki poti juuteki ko hakkunde leydi asaman noon suratu ɗaari simore nde ko noon nde wiyete andi sa wona ɓoccode tan sa daari tan a andata Allah ko gooto
faami de sa ndaari ma andu Allah ko goto wasiyariha wa mutali wa magharibiha ajibatun dalatun ala infiradi saniha faami o wi sa ƴeewi li anna ahwalaha o wi zukira sama'u asamana haalama wassamsu nange haalama wal qamaru leyru haalama wan nujumu koode kalama li anna ahwalaha fi askaliha wa siyariha wa mudaliha alhaali asaman no wayni e mbaadiji mum e siira mum e ƴellitagol mum e mutirɗe mum e ƴellitale nange to nange fuɗata e to nange mutata ene hawni dey ha ɗum ko hawnide tindinde alan firadi saniha wonde baɗɗo ɗum o ko goto sa ƴeewi asaman tawi ka ƴoƴƴo a ƴeewi nange no fuɗirta eno mutirta a ƴeewi lewru no fuɗirta eno mutirta a ƴeewi ɗe koode no mutirta a ƴeewi ñalawma a ƴeewi jamma tawi ka kan ƴoƴƴo ma andu baɗɗo ɗum o ko goto goɗɗo ala sanno ko ɗiɗo tan so o addi ñalawma o adda jamma kono ko goto tan sene welma so jamma ari so welima so mettima ko jamma tan so ñalawma ari so welima so mettima ko ñalawma tan sinno Allah ɓe woɗɗe no gonno so o addi ñalawma o wi hande min jiiɗa ñalawma ko jamma raf kono ɗum ala saɗa wela ko ñalawma saɗa metta ko ñalawma so welima so mettima sene wela so niɓɓeɗe ari sene welma sene mettuma so jangol ari so welima so mettima so nguleki ari so welima so mettima ala mbawɗa hen so tawi a joguima ventilateur walla congélateur courant warma facture nawma ce sa wi so nguleki ari a wi aɗa ƴeewa ɓuwol ɗi jaɓa facture qala ba'duhum tilka atharuna ɗum ɗo woni batteji men tadullu alayna ene tindina en Allah wi o wi Allah wi kanko jeyaɗo Allah goto o wi Allah wi ɗum ɗo woni batteji amen asaman e leydi e tagore nde e nangue e lewru ɗum ɗo woni batteji amen ɗi ene tindina min holminen fanzuru paadana ila al athari hoto ƴeewe min menen ƴeewe batteji ɗi sa ƴeewi Allah yitta sa ƴeewi Allah a yitata saɗa yiɗi yiide Allah ƴewata ko waɗi ko Allah wi wassama'i mi wondiri asaman waɗɗaari ɗi e jolɗo jamma kala ko arata jamma wiyete ko jol wiyete ko ɗaari hayso koɗɗo koɗɗo so ari ɗaari wiyete wassama'i waɗɗaari koode garata ko jamma wona eyi ɗum woni wassama'i mi wondiri asaman waɗɗaari ɗi e jolɗo jamma wama adaraka mi andinanima an Muhammadu noon maɗɗaari ko wiyete jolɗo jamma o wi mi anda o wi a anda kay o wi ala mi anda o wi aɗɗarigu an najmu saqi ko hoodere jalbore jawabul qasami ko Allah wondiri ko jawabu muɗum Allah wi in kullu nafsin in ko woni fi Allah wi kullu nafsin kala fittandu yo fittandu lama alayha hafizun mi wondi kala fittandu denowo ene wonde mum kala neɗɗo ene wonde e malayka nan rewe mum sa golli ko boƴƴi o winda sa golli ko boni o winda sa yehi ko boni moƴƴi o winda sa yehi ko boni o winda a wawa a yata tarodde daɗamo a nata suudu udda daɗamo a nata e duusu udda daɗamo ɗo gonɗa pop omo darma omo wonde ma kala ko golluɗa ko boni omona darma paama ɗum kam omona waɗi porteleje makko omo fonma camaraji nana pon ma photoje nana pon ma a yawmal qiyamati kolleɗa in kullu nafsin lama alayha hafiz in ko woni fi kullu nafsin kala fittan lama alayha hafizun ey bi ma'na la alayha hafizun ma o ko zaid kala fittanu deno wonanay muɗum falyanzur al insanu yo neɗɗanke ndar tan tesko mimma khuliqa no tagira yo ƴewno tagira yo neɗɗo ƴewno tagira Allah wi khuliqa kanko neɗɗo o taga min ma in koye ndiyam daafiqin duñotoɗam ummarade e gorko feeway ruppo e ranga debbo ndiyam jaltojam e gorko yuppo e debbo ko ɗam ndiyam neɗɗo taga min ma in daafiqin yakhruju ɗam ene yalta min bayni sulbi hakkunde ƴiye keeci gorko wattara ibi e ndiyam jaltojam e boredaɗe debbo ndiyam debbo yalta koye becce feewa enɗi ɗo ɗam ndiyam makko yaltata gorko ndiyam yalta koye keeci ko ɗo neɗɗo taga oye fal yanzuril insanu mimma khuliqa
tawi aɗa ko paronɗa aɗa fiito becce ni ponmi ni mbami ƴewno taguireɗa ndiyam ɗam ganduɗa ko luuɓɗam coɓɗam ko hen tagɗaɗa sa mayi balɗe ɗiɗi so gala to waɗaka e maayi goto ɓallata kom aɗa fiito becce wonko yaltata e ma so yimɓe cukkari kini ñallata e jaam an mbiya hawli an holko gonɗa innahu Allah ala raj'ihi oɗo so wari neɗɗo Allah o baɗɗo ɗe gueɗe o so wari neɗɗo ala raj'ihi e ruttude ɗum caggal ne mayla qadirun o kayne hatten fa ida atubira asluhu so tawi o teskima lasli makko alima o anda annal qadira ala zalika bawɗo wadde ɗe gueɗe o qadirun ala ba'atihi o ne wawi ummitindemo yawma tubla sarairu ñalawma mo fulkita sirruji andi pos sa fulkiti wona fofo yaltat boowal de ɓerɗe ɗe wona ñande yawmal qiyamati fulkitte kala ko wonno e ɓerde heɓa boowal daro so jam wonno toon heɓa boowal yimɓe daara so bone wonno toon heɓa boowal yimɓe daara Allah wi yawma tubla sarairu ñalawma mo fulkita sirruji fama lahu alanamo kanko jedduɗo ummital min quwwatine sembe kene haɗamo nadde lepte ala wala nasirin o ala ballo Allah wi wassama'i mi wondiri asaman zatir raj'i joomirawol duttogol duttingol toɓoji toɓa saha arta kadi toɓa kadi Allah wi wondiri on asaman wal ardi Allah wi mi wondiri leydi zati sad'i joomirawo ceeki puɗi jalta hen innahu qur'ana la qawlun fasl wallahi qur'ana ko konngol ceernowol hakkude gonga e fenade wa ma huwa bil hazli wallahi qur'ana wana gajata wana caka innahum hefereɓe yakiduna eɓe pewja kaydan feere eɓe pewjana nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam peeje bonɗe Allah wi wa akidu min mboɗo yoɓa kaydan feere kamɓe ɓe pewjan min mi yoɓat mboɗo nangiraɓe noon seeɗa seeɗa min haysu la ya'lamuna ɗe ɓe ganda famahilil kafirina Allah wi muñan hefereɓe amhiluhum muñan ɓe ruwaydan seeɗa seeɗa tan ɗaccu tan ɗaccid min seeɗa ɗo e yeeso tan ɗaccid min bone nanaɗa famahilil kafirina muñan ɓe sadaqallahu al-azim fatiha salat al-fatih